anya wara hay hunde ko Allah hannu ma ko dagane ma ko fof boppu ko la sallallahu alaihi wasallam rukhsa mudum nawna needi dum kany so tawi a yejjiti a nyaami a taji ya yok nyala mo gon kono so na dum wono ko kafar Naam. fami yejjide nde non haɗede hatta wadde ko wayno ko ƴakkite walla ko ngembite walla ko albete walla ko muudite koye ɗeɗo geɗe yahata Naam. ko wayno tamorore a weddima e hunuko a jofti ka koɗo xeeg ɗum hay dara ala hen ko wayno yabre walla muttore walla tamorore ɗeɗo geɗe ɗe ganduɗa ko ɗe jorɗe sellantaɗe ɓeniɗo goddol so wona tawa alɓi ko ɗe mbiya Naam. walla ngaddu goro kutu goro jagga a mbeɗɗo e hunuko maɗa ina mata waran xeeg tu jaha fami kono wona kay tawɗo kay social ene jeeɗi ƴetti kettel waɗi e hunuko ñemji an mata waran kay ko goɗa xeexek ay ka taƴi goddol mango la ko defat Naam. won wiye woto yo yo ñam ko Allah ñamini holma Allah ñaminani Naam. wona hujja yo ñam ko Allah ñamini wonde ɗum wawi wadde hude ko Allah yamirani ko Allah kadi yamiri noon so waɗi ɗum kadi yo ñam fo Allah yamirino ko Allah yaminimo kadi ko Allah wimo yo yoɓ ñaromo Naam. ɗum wonɗo ɓe jettanta kon ɓe mbaɗa hamme seeɗa bukar seeɗa e fanne maɗa aɗam hullaw won hadis ko lawa ɗo wona gon fanne maɗa aɗam hullaw kadi ko Allah kadi yamiri yo yoɓ Naam. an biɗo fanne maɗa aɗam hullaw an joom hadis o biɗ noon mbayɗa wona annabi sallallahu alaihi wasallam jogorɗa wadde koye saraji mara jimɗa ala waɗi yo timmu sama yo timmin ñalamo Naam. yo timmin ñalamo korka ko taƴi ko so amdima kadi o ñaami ɓaade korko makko taƴi tawde engrais kafara kadi waɗimo sana mi refta may o yejjiti o ñaami o jogorno ko yoɓde ñalamo gooto Naam. sikkino kadi ɓaade o ñaami tan hankadi korka ñalamo fof dagani momo ñaam kafara bone goɗɗo ari Naam. joom deften noon onon wiyoɓe faynama ɗum ko adamu hulla ko Allah ñamminimo Allah mo mbiɗo on ñamminimo o noon ko o ndimo kadi yo yoɓ ko ɗum woni ko cuuɗɗon julɓe Naam. ɗum ko fasigago e wujjude julɓe e waylude geɗe julɓe so tawi an a wiyama wata ñaam wata yar a yejiti a ñaami ko foti ñamede walla a yari ko foti yarede a wiyama tan ya yoɓ ñalawma goɗɗo sa wiya joto e fay innama so adamu hulla Naam. nde Allah kadi ne wino nde haalnama kay ya yoɓ Allah ñaminimo Allah kadi yo yoɓ Naam. yo timmin ñalawma kadi yo yoɓ woto kaɓɓade ɗum de ni foti goɗɗo maɗa hen yo ɗum jafata geɗe kewɗe ko wayno noon uurateeri ene aña an korɗo mbaɗa hen mbaɗa wona sabunde noon lotorde taw ko uurde ɗum kom kay wuude ɗum kanko ndiyam tan ittata ɗum amma noon yaadema nder wuuro aɗa uura latiije korka walla burko ɓuuri wutteyma ala ɗum gam hay sono yoɗi faɗani a ittata hen tan a ittata hen naafilaji ɗi no tinoɗon tan fodde ko mbawɗon ko naafila sa woppi ɗum bannata korka ma kono ene yiɗa Naam. bannata korka ma kam silli ko noon ene yiɗa nde naafila kala ko mbawɗa tuggude e darɗi ɗi ha fayi darɗa sappo ala dotta woni bone kay ko so tawi on gayno wi korkaji moɗon ɗiɗo dow yo gayni e julde allahumma atina allahumma gafarna ngololi amma waɗini amadou ala wona noon so on juuli on gayni tan assalamu aleykum wa rahmatullah ñawoɗe ɗon Allah fodde kam ko lorrata yimɓe kono jooɗa tan en duwo 30 minutes 40 minutes 5 minutes tan on duwata jamo e soki ala ha yimɓe gañcani ko nafilirno ko ala wona noon mbaɗe maslaha nelaɗo sallam haali dendagal ko neɗɗo en duwade seydina aissatu namdimo nelaɗo sallam hol duwa ɓurɗo yiɗede koon o wi ko allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ɗum fof oɗo duwa ɓuri yiɗede e lawru koor kano nelaɗo sallam wi eno seydina aissatu kam allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ari konngol gongol allahumma innaka afuwun karimun e ɓeydi hen tuhibbul afwa fa'fu anni min gadi mi yiide ko allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa ko on ɗon jaggumi ko on gadi mi yiide allahumma innaka afuwun karimun jiimi koye defte kese garɗe juunde ɓuri mi tubinade laɓɓinde de ko heewi ya yafu min diwata tan ɗakkano
نعم kono allahumma ji hatima capantati tati allahumma wala hay mayɗo janggataki ɗo allahumma ji ha allahumma da ko wonto gulle afani kolko ade bali wa atina fi ma gadere wa atina fi man adere wadi tini ɗum fof نعم alma me ɓe mbaɗi hakkillaji ko juuni ton ko gacce doguji mon ɗi yimɓe ko tampoɓe korka yo nafila mon ha ɗo jaɓi son juuli ha o gani tan dow moɗon kadi yo ha ɗo jaɓi soɗo jiɗi jaam soɗo jeyni jaam woto mbaɗe yimɓe ha kaaɓa ha ɗumina ha en kani fof no ceerno Souleymane jiggu wino nden hitani ni waji goto nan ɗum ceerno Souleymane an de kam nafilaji joni ɗi jomum kam jarota tan ha haaɓa haymi gummo e jaaha nangaɓe nanggam goppata o wi eyi ɗum wona ɗum rang tuusi wona tuusi wona rang maɗo نعم oye kay ɓayde wona rang tuusi maaro walla nebo sago jaat نعم hunde fof kala ko fawa e binde gandal hunde fof ene jogui no jaborte ha hunde fof ene jogui no jaborte joni ceerno so tawi no rewi no gande mum ɗum ko Allah wini hadis wini o wi ala o waddi an on tan ko haqqille muɗum nala salami haade bid nasa ala qadri ugili ɗum woni haaldu e yimɓe fodde haqqillaji muɗumen نعم joni fof alay sago mbajorɗa wadna ganda goto fof ma ganda ha fodde haqqille mum ko yenta haqqille muɗum tan faama so tawi koye deftere Allah he raɓɓiɗin so tawi koye hadis raɓɓiɗin so tawi koye ɗemgal ma he kalanta ɗum kadi raɓɓiɗin tan yaawa faamde نعم ko mbawno wiide sahaba kaade waɗini nal sallam wiitini kono wi wannon ɗum ɗo wona rang maaro alay sago jaaɗa yo Allah ya a faami ɗeɗo gueɗe fof won mbatta hakkille on almaɓe tun nan mbatti hakkillaji eko mbatton ko نعم korka eko wona korka nelaɗo sallam wiyata ko yassiru wala to assiru nawne woto cattine an bawɗo rewde mbaɗo tarawiha a forsaka rew hen teyde goppa moƴƴani an bawɗo wadde tarawiha an tan goto wat tarawiha maɗa an tan goto woto force yimɓe e tarawiha نعم saabu yimɓe parani nelaɗo sallam wi so tawi aɗa julna hoore ma julnir kala no jiɗɗa so tawi noon aɗa julna dental hakkini ɗum sabu mawɓe en hen sukaɓe en hen dañɗo en hen bawɗo en hen dogguɗo kadi en hen sa ene ɗon dara ɓoy ka wiya ha hooram ha woyamne en ala ɗum fewani نعم min jogino jinɗaɗa men debbo goto e cilon ɗo komin jullannoɓe naafila wodi ɗo jaami noon suka sehlam goto ma jafoɗon bandiraɓe ɗum ɗo kam koye yewtere men tan jeeya ko misal tan jafoɗon suka goto musidɗam no fewi lomti kam no wiya Abou Diane ene jafunni noon français to نعم kañum ko tarawi lomtimi julni tan jaɓɓe keri ɓe dari ha jomum watti darrade gotal ɓe toroyi tan goto fayi leydi ha nena min goya boya fayimi hakkam نعم ndebo wiyata wala jangi suma jangano hisba e ni suma gayda yo Allah gore fayi leydi ha nena min goya نعم ɗum ɗe wani wontante mo jam o jamma waade weedirimo tan o malam ɗen ɗum ɗon fof noon alay sago yo neɗɗo andu fodde yimɓe ɓe haqqiji yimɓe eko waɗete fof kala ko mbatten bandiraɓe pamen e sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ɗeɗo julɗe e ɗiɗo doguji tinɗen pamen e sunna annabi sallallahu alaihi wasallam wota pamen e weli men wota pamen e yiɗi men pamen e yiɗi Allah ene laaɗo muɗum نعم pamen e yiɗi Allah eko Allah yiɗi eko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam yiɗi eko ganduɗa ene nafa julɓe tawa lorata kadi yimɓe fof kadi ene kawri hen mbatton hen haqqillaji moɗon ɗi daiman mbatton hen kebbinon hen ummagol jamma ngol kebbinon hen ummagol jamma ene yiɗa ke binde ummade jamma ni hay ko wona korka kono korka kadi ɗum ɗon ɓuuri tewtude ko ɗum ɗon kadi ɓuuri tewtinede ha ɗon wawi hadde mbatta hakkille e jafodiral bitegal ngal kadi jafodiral ngal foti yafodirade gila ko addi korka ala ko haali korka gila ko korka arani gila nden yafodiral kay hakkude ma julɗe musidɗo maɗa waɗi tan nani yaafo نعم ko ɓuuri yawde innama tawbatu ala llahi lilladhina amanu soɓe jahalati summa yatubuna min qaribin Allah jaɓanta tuubu e ko ganduɗa gollowo ko anda golloɗo ko anda walla teyani kono min teyi woto waɗam ni woto yam ni min teyi ala an hay sa tuubi Allah jaɓantama
kadi jawnɗa mbaɗa Naam. ko mbaɗɗa gilanki joomum an tan ki ndewɗa ɗon de a wini ko e ko wonno min te min waɗi ndugdon hakkine kaaɗa defɗa durɗa naafi gagu ma e faasi gagu ma ha ɓanna min noon kam ma jafoɗa mi waɗini ko jafoɗa a wi an teyi kadi a nemni tuubo boyema perdi Naam. ala ko nafata jagne pittale moɗon ɗi e dewe Allah he mbason ñingodirde e dewe moɗon Allah an no waɗirɗa ni waɗir noon tan jeeɗa Naam. o no waɗirta ni yo waɗir noon yeeda hay saɗa andi on maji ɓaadi o namdakima an aɗa andi sa haalnimo kadi wontata ko bone deyi oɗo ene waɗa majjere anda ko waɗata ko sellani kono an aɗa andi ko majjere o waɗata kono aɗa andi so tawi a haalnimo dañata koko tayata ko mbiyatamo waɗɗakimo haalande mode woppo Naam. fadakkir in nafaati dhikra siftinir so tawi ko ciftinta ko ene nafa ɗum ene nafa mo ciftinta o so tawi ene nafa aɗa andi ka joomi mbaɗa min ndemi andano koy koma jafaɗa kono amari ko an julnanmi mari ko an mbaɗantumi mari ko an woni Allah on ciftingol mo nafi ciftingol ko nafata ko ɓi min noon mi andano min noon kam koni tan mbaɗanum kono Allah jarama a jarama joomum kadi wettuma hen mantuma hen ko ɗum woni ciftirgol so balla wona ko heddi ko ɗen geɗe fof nanɗon Naam. kadi e hemmoɗon kadi rewɓe kadi tayoreɓe eɓo tayoreɓe Naam. tayoreɓe eɓo taroɗeɓe tayoreɓe taroɗe rewɓe taroɗeɓe eɓo tayoreɓe taroɗe rewɓe taroɗeɓe tayoreɓe taroɗoɓe eɓo tayoroɓe taroɗe rewɓe jaɗamɓe e subhanallah la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam holto ayor hon yettude ene misira ha to haga hayga subhanallah aɗa wiyata anda debbo jarano aɗa ɓatto aɗa naɗo aɗa ɓeydo naɗa ta ɓeydo ko woni wata mbaɗe kuli an jeede ebo jeede woton dañde ko tayata jeede bono yoni tan kay e joom kanŋeji en senganoɓe aɗa wiyawata même debbo janano wat feere debbo ma sengna rewɓe jananɓe gandade so tawi sengen debbo janano kam salligue ma kam taƴi yet ayyuma kala gonɗa e salligue même ɗa debbo janano salligue ma kam taƴi ono ɗum kay yiiɗa onon tawreɓe kay jewɗo tan jooɗe ɗon taroɗeɓe eɓe taroɗeɓe so ɗon jiiɗi jaam taroɗeɓe gadde misiraji mabɓe yoɓe gaddu misiraji mabɓe walla gaddon neɗɗo mo ene wawa fondande walla kamɓe ponda koye mabɓe jeete ɗum onon sofereɓe ne korka ari batton hakkillaji ko sahaji gulɗi sahaji paadi sahaji mettuɗi onon sofereɓe gandon ko batton ko e ko jahaton ko mbason durlude yimɓeɓe ƴettude tan sarse ko mbiyaton ko fawdirde ha hay goto wawi dirtude koyngal muɗum hay goto wawi ɓusitade hay goto wawi yaade ƴeewe ko batton ko ɗo nangue musi on fof darne wona mbiya to wuuro kaari ko ɓuri moƴƴude moɗon on sofereɓe tinɗe so oɗon jaaɓ ƴette bidongaji moɗon hayso jomum joɓaki ndiyam mbaɗon e kofruji moɗon so nangue muti darnu taƴen kaɗa jiɗɗo taƴƴi yara kam wobru ndiyam so yiɗi noon continue ha wuuro wonɓe jehon toon ñamoon toon jaron toon kono nangue muta dogoto hakke kiloji temedere walla kiloji 60 ɗum fof on nangue ene muti waktu o kam on jejjiti ɗum ala ngulla toon tan ko nangue muti yimɓe taƴa kono on kalda waktu sofereɓe nden e koye moɗon kadi ne mbiyon kadi joni e ko yeyete ko oɗon ɓeyde prix ji moɗon so julde fande moɗo ko wonno ujunaji mbaton ujunaji 3 ebo ko ngullo ton ɗon luuka ko mbaɗe feere yo laamu yiɗi gisu prix o so ko tawi on puusa laamu yiɗi kam goppen toon ebo ngulli e seeram ɓe yoɓe gusu darde ɗum ko waɗe mbay to jam ngullen kam e almeɓe yoɓe ustu darde kala khutbaji mabɓe yoɓe ustu ko rabɓe ɗe min moodi Allah khutbaji min mi yahani juba mi yahani jama ala futu jami kono lor yimɓeɓe kam ƴeeweɗi min anani min mi yahani juma mi yahani jama ay callam ɗo ɓe jooɗi ɗo mbi eɓe ndiftomi ɗe min ko ɗon tan juuɗami mi yahani hay nokku mi yahani kono almeɓe eɓe tirde eɓe ngulli almeɓe fof almami moyi se tan ngulle to nder jama to o nani goɗɗum ala hen juuri juura walla so walla nde kam naggam so almami wi belaɗo yo juuɗe metaɗo yo goppen woni fof
Naam. So wi tan belaɗo yo wanni metaɗo yo goppemo soon goppi mo ƴeewa to juulat soon goppi mo jama e balɗi ɗi o harminat juul arde jama sago weddi ko Naam. hay mudduji mon kiso o wason soon mbimo tan ɗum ɗo ene lorla min o filitema e dow mbaɗo goppemo katagol ko Allah ene laɗa mum wonade kadi neɗɗo gartiɗo on fof waɗɗi nokka ɗum muddu ala de wona julɗo fof kañum ɗon kan muddu ko miskineɓe jeeyi Naam. so tawi noon koɗo rendinte e jamaji ko leegal meɗen no gonɗi e jamaji ɗi gonɗi enen fof eɗen garɗo eɗen ndendin ɗo muddu ngare totte no jamaɗo totte almami so tawi noon en ndendinani goto fof ko haajum goto fof yeɗo koye muyɗi ko Allah jabata mudduji ɗi ƴeewa waktuji ɗi Naam. ala wona gol mbaɗe maslaha e nafilaji ɗi mbaɗe maslaha e darɗe moɗon de Naam. kala no en newro ɓa tan wona ene bonna sunna walla ene bonna farilla tinɗa onon almeɓe mballon hen onon noon rewɓe yaadoɓe e cukalel moɗon to jama to ɗum ko ɓala cukalel goyewel yahata nafila ene haljina yimɓe cukalel ngel haqqilani yahata jama ene haljina yimɓe saka woni hen en jagga ɓiɓɓe juuɗe cukalel muɗumen nawa ɗumen ha to juma cooriya tan ɓe tan hankkadi yimɓe fof gona e yeccitade wona cukalel goɗa hankkadi bonni juulma heddiɓe goppe neɗɗo kay yo holle julde nde foti hollere julde kono wala cukalel duuɓi jeeɗi duuɓi jeetati dara ha waɗa ŋawto sabi seeɗa pommugal ɗum kam cukalel nan toon tan ene nguleni lu kala ko waɗi koddi kono amma an ƴettu junngo cukalel nawi juma kala bojji cukalel nder mo cukalel e nder juma he an kam ko an jogui bakar o an kam ala baraji waktu meɗen ari ha ɗo calminali meɗen e jinnaɓe meɗen e seere meɗen ɓe goɗen salminde e ceerno galle ceerno Ndiaye Baro Nouadhibou Mouhamadou Kamil yo jaam jogomo toon jogo en ga hen no yo Allah waɗa sutura eɗen calmina kadi musidɗo meɗen tedduɗo katude ceerno Samba Sow jaatigui halkore en jaatigui julɓe foof to Casablanca to Maroc ceerno Samba Sow Alaji Samba Sow eɗen calminamo no fewi ɗen duwonamo ɗanngal kadi ngal o jogori wadde ngal yo Allah waɗa hen barke yo Allah moƴƴin yo Allah fewnu no faborto julɓe ni eno teddiniri julɓe ni yo Allah teddiniri mo noon yo Allah hokkumo ko yiɗi toon ko kanko ceerno Samba Sow no humtirta haajuji julɓe ni yo Allah humtir noon haaju makko e moƴƴuɓe kamɓe wiɗɓe yo Allah tabbitinmo e yeddi ɓen ɗon kadi yo Allah hokkumo sago makko ɗum kam foti tewte yip an ceerno Samba Sow min ñaganoma Allah kala no jaaɗa yo Allah reene yo Allah waɗa hen sutura yo Allah humtu haaju maɗa no kumtaranta dendagal juuɗe fof haajuji muɗumen ni so Dubayi so naata so Marar kala no jaaɗa hen yo Allah reene yo Allah waɗa hen sago maɗa ɓen calmini dendagal ɓenɗara fof ceerno Saydou Nour ba Paté Gallo min calmini min juurimama kadi no feewi ceerno mbaɗa ceerno Hamme Bal e ceerno Hamme Sall to banaji min yaagima yafuya wona duwa min ñaguima ko yafuya saabu amin wasde timminde haqqeji moɗon e ceerno Hammalle min li jungo yo Allah juurno gurdam maɗa ɓoyna ko mbatta ko kadi Allah ɓoyni maɗa jeesamen ɗo wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Ahmad Tidiane Alpha Mathio guel moɗon guila bisa wonaɓe mbaɗa daara on de mbaɗa heeɗi on mbiɗon yen mbaɗ jewteɗe ñalawma foof korka oɗon jiiɗi waɗanede hay sinno ko yaytere no foytiri foof hay so min tawi 15 aha ko hen gonoɗen cuuguɗen ɗen koye radio Mauritanie so tawi ɓe jewtino jewtoɓe ñalawma korka haɓe gayni kalen ko poɗɗen kadi fawtude hen eɗen pawta hen ene ga e koye meɗen kono noon so tawi ɓe gaddi toon ko affaire rewɓe no ɓe mbaɗi rone ni kala nde ɓe gaddi affaire debbo mbiyata woto ɓe gaddu rewɓe kamɓe jeeyi rewɓe mabɓe kamɓe jeeyi koye mabɓe kamɓe jeeyi radio ji mabɓe kono ɓe jeeya no famɗi min kadi radio elam guel jeemi guel ɓe jeeya e debbo assalamu aleykum mi wondaka ɗum min kuppat tan sa yiɗi kala jaam sa yiɗi mba salde jaam ani toon sawtu debbo koye dakamme jeeya almaratu kulluha awra debbo haɗama ɓamtude sawtu muɗum e julde ala ko ala koye di sago tukkade ɗiɗo bolagaji en wiyana waajo ala min mi ala e ɗum hande mi ala e ɗum janggo mbiyata on harmi mbiyata on dagui ala kono min kam heɗaki onon bandiraɓe guinne Bissau noon so tawi radio Mauritanie waɗi yewtere muɗum ha gasni ko himmi hen mi jaabo walla mi famna on foton famde mbaɗa waɗa yewtere ñande foof ni foti wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Ahmad Tidiane Alpha ceerno Mahamadou Diallo ceerno Saydou Sylla ceerno Haroun ceerno Amalli ceerno Daoud Thiam e mawɗo moɗon almami moɗon Jibril Thiam wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Allah koye yerude lewru ndu mbaɗe feere eɓe tinoɗen so lewru ndu waɗi luural tin onon bandiraɓe Haalpulaar timmine sono waɗi luural timmina bandiraɓe Haalpulaar sono waɗi luural tan nogas jenayi timmine ñalawma mbaɗe timminani kono timmine bandiraɓe ala ko bonata toon timmine so Allah timmine